Pulal acca Buubu, aye Buubu Hamma Yaaye, Buubu Dadde Karimu Yaaye to Bungo e leydi Samba yaraani ko beeje. Ko ɗo woni Cayge Laare Ɗesi. Waɗiino e jamanuuji ɓennuɗi. Gelaajo am Boɗeejo ɓinngal Baaye Buubu Kebbe en. Oolel Buseelo Loŋeeje en. Umaro Weli Samba Donde en. Eɓe kodde suka gooto gooto ina e Maasina. On hakke ko bewi ko yo weddi ko taako. Anndi so neɗɗo jibinaama e ɓiɓɓe baaba men a wi kala ko welma ɗum mbatta. Baaba yam wi kala ko gorko yeeyi worɓe coodatde. Sa yeeyi wutte ma, ɓiɓɓe baaba ma en coodat. Sa yeeyi nagge ma ɓe cooda. Sa accitiima galle ma hocci sawru ma aɗa mooma sawru ndu aɗa yeeya haɗe aɗa ƴatto yimɓe. Nde naange ñawlata gorko cooda. Nde Hammadi mo dikkoɗaa ko jibinaa kañum ne Allah waɗi ɗum ko bewɗo no feewi. Na wonde wambaaɓe. Na wonde jaarooɓe fewɓe taballeeji. So yehi haa saanga salaaɗo, wambaaɓe e jaareeɓe ngara njooɗo e damal suudu makko. Ɓe mbiya mo Pulal acca Buubu, aye Buubu Hamma Yaaye, Buubu Dadde Karimu Yaaye to Bungo leydi Samba yaraani ko beeje. Pullo immo juul Allah weeti de. Hammadi immo taamu. So juuli o rokka wambaaɓe haa wela ɗumen. Haala Hammadi tan haalete. Ɓe mbiya mbo aan hannde, sinndo ko fuki wonno, sa fetti fuki ma, so wonaa Yero Maama, walla Gelaajo am Boɗeejo, walla Umaro Weli Samba Donde, kono ma alaa hannde e Maasina. Hammadi naati heen. Anndi so dimo moƴƴi no feewi, ñeeñɓe ina kaala e mum haala, hay so wonaa ina naata heen so taw ko puuyɗo. Sa hokki ñeeño alaa e sago haalata kono welma ɗum e wonde goonga wonaa gootum. Hankadi alaa mbo Hammadi fompi, so wonaa ɓeeɗo tato. Haa waɗi sa. Hammadi ñande muuɗum wiya saanga salaatu, kolli wambaaɓe nangani mo nde ɗo Cayge Laare. Ɓe mbiya mo saroñi saako pelel pulludu fof kiraade bandu men arta waal ɗaanaade. Yo Allah rokku jam. Ñande muuɗum o boni yumma o needi, kanko Hammadi. Yumma o wi mbo Hammada, sa yi aɗa feroomi, aɗa wiya aɗa waɗa mi, yimɓe ne mbiima ko min jibin ma. Ko fuyre wan ma noon wona jambaraagal. Anndi bewre e jambaraagal jiida. Sinndo ka gorko ya ngitto kaaƴo ya juuɗe Gelaajo am Boɗeejo en walla Umaro Weli Samba Donde walla Yero Maama. Mbasa haaje jungammi yumma o. Hammadi mbo nenoyam ɓe sinndo no ngoode Maasina so mi yi gooto men mi haaja junngo muɗum Allah ittata kam ne ittata. O noddi jaawanɗo gooto wiyee Kalilu Ibrahima, Kalilu o naamni ɗum. Kalilu wi mbo Hammadi, ɓeen na ngoodi de kono juuɗe mumen kaajetaake. Hankadi to heedi Hammadi heedi to. Ɓeen na njaakori hannde Hammadi haɓata hay Yero Maama saka Gelaajo, saka Umarel Samba Donde. Ne yaakoro hannde kam ko Hammadi waawi gorko fof. O wi Kalilu Ibrahima, Kalilu so mi dañi mbuuɗu naange, mbuuɗu naange miɗo yiya gooto e maɓɓe. O wi sa waɗi balɗe ɗiɗi. Tataɓo o ne mbuuɗu naange Hamdallahi Sakoto. Taraari Hamdallahi Saare Yero. Hammadi fini subaka. O haɓi ndimaangu makko. Mbo wonde bambaɗo o dawi. Nden Hammadi dawi ñalle hirke gila subbuni subaka haa naange muti o jippi wuro o naamni galle joom wuro o waali ɗon. Weeti subaka joom wuro no holla mo laawol, wi mbo ɓinngel am ko ɗo woni laawol, yo koyɗe ndeftu ndewno, o wi mbo mi sikkaani baaba. I joom wuro wi mbo Hammadi Damma te wona jam jaata. Ko ittimi gallam ko miɗo doppino e Yero Mama Hamdallaay. So neɗɗo dawri ɗum galle mum, ana waawi artude, ana waawi heddaade. Joom wuro mo ɓinngel am a waawaa ko kaalɗaa ko. Yero Mama waawi to ngiwɗaa to, kanko waawi ɓe ƴaŋɗaa ɓe, hay so a ɓenni kanko waawi maasina. Woto woppu bonde neydi, Hammadi am a waawaa. O ñaarti bannande kanko Hammadi, o fawi joom wuro e fiyande fetti, joom wuro fii ŋaayiri. Luukaali luuki ngannde koy koɗo baalnooɗo galle joom wuro de wari joom wuro. Rokam, rokam dari. Ɓe nanngondiri e Hammadi. Conde kure e kafinal. Haa Siling ñawli. O fooli wuro ngo. O yeeƴoyaani hay gooto, ɓe ndogi. O fali ndimaangu makko. Ndimaangu falti laawol. O ñalle hirki. Haa naange muti. O jippe wuro, o naamni galle joom wuro, o waali ɗon, salaatu yon o wari joom wuro. Rokam, rokam dari. Ɓe nanngondiri e makko haa Siling o ñawli. O fooli wuro ngo. O fali ndimaangu falti laawol. O ñalle hirki. O waali wuro no ɓaddi Hamdallaay. Nden o waali ngon wuro mo nana cabbi taballeeji Hamdallaay. Yehi haa caaga salaatu. Bambaaɗo wimo Pulal acca Buubu, ayya Buubu, Hamma yaaya Buubu, dadde Karimu yaaya to Bungo, leydi Cama yaraani ko beeje. Pullo immo juul Allah weeti ken dawooɓe ma tan nanaani cabbi taballeeji Hamdallaay. Pullo immi taami juuli daɗɗi ɗo haɓɓi ndimaangu makko ɓe ndawi. Ɓe ngari haɓe paandi to balleeji Hamdallaay. Ɓe kawre gaynaako beyi. Na humti beyi muɗum na ayno yana yalta wuro ngo, eɓe paando wuro ngo. O wi gaynaako beyi o, "Assalamu aleykum," kanko Hammadi. Gaynaako beyi o, "Maaleykum assalam." O wi, "Anndanaa kam so ɗo Yero Mama hoɗi." Gaynaako o no darinoo jooɗe leydi, forti koyɗe muɗum, diidi feɗeendu muɗum e leydi, hoyni mbo, wi mbo, "Subaka jam. Ko ɗo an de o tawɗa mala. Aɗa dawa siwa hajir. Aɗa naamnoo Yero Mama. So Allah haɗaana heɓataa ko ñaamɗa." O wi mba haali goonga ne kay, arta njeeyaami e bey maa. Ñaamannoomi galle baaban ko keeñi bey ko ndawmi ko mi ñaamaani. O wi koɗo ayi ko mbimi wota aɗa mala ko goonga. Aɗa sikki miɗo suusi yeeyde ma e bey janani. Ɗi ngannduɗaa so wonaa haa lewru maaya alaa ko wonanimi heen. Hammadi wi mbo mbeewa gaa ko yeeyete. O wi feccere men kelɗe de kono mi yeeyataama bey janani ɗi kam. O wi Hammadi wi mo ndaa mi rokku ma men keleeje tati njeeyaami heen gooto. Gaynaako bey o yecciti yiyaani hay gooto, wi mi anndaa so ɓe mbaɗa mi walla so mi yalta bey maɓɓe de kono ƴeew heen ba njiɗɗa. O yeehi mo mbeewa janana. O hirsi mbeewa. O wuuɗi heeñere nde Hammadi ñaami. O wi Hammadi mbaarta kollaami galle Yero Mama. O wi mbo mi suusa. Hammadi mo ndaa mi rokku ma men keleeje ɗiɗi kollaami galle o. O wi hee koɗo jawdi de na war, addu men keleeje ma noon sa jaɓi. Mi ardu ma miɗo wiya kumte e bey, ɗum felata gaynaako bey, ɓe cikkata ko bey ɗi ngoordaani. So mi tolniima damal galle mi yani. Nganndaa ko ɗum woni galle Yero Mama, saɗa suusi naata min so min miman ɓen. Hammadi rokki mo men keleeje ɗiɗi. Gaynaako bey ardi. O rewe muɗum. Na wiya kumte bey. Haal tolni damal galle Yero. Fergiti tan yani. Yimɓe luuki gaynaako bey yani. Immi ɓenni de men kelleeje. Hammadi yotti. Fali ndimaangu naati galle. O wiya, "Salaamu aleykum." Yero Mama nangi 12 sagat gooto en fof no tappa haa ɗaati no huma ɓoggol e daddo nden haɓɓa e salndu no rokka fetel eɓe ndeenana Yero Mama rewɓe mum. Mo njiiɗa e fof waare muɗum ina juuti. Haa tolne waare bulliyel amen. Ɓe mbi mo, "Maaleykum asalaam de, kono a jippotaako ɗo, ɗo jippotoomi kay." Ɓe njuɗi mbo conndi haa ɓe natti yiide mo. Ɓe mbi, "Ɗacce ko ɗo maayi." Conndi ndi huulti. O wi ɓe, "Ɗo jippotoomi de." Gooto fof loowti. Ɓe njuɗi mbo conndi haa ɓe natti yiide mbo, ɓe natti yiide, ɓe mbi, "Ɗacce ko ɗo maayi." Conndi ndi huultoyi, "Ko ɗo jippotoomi. Kala e mooɗon loowtuɗo ana funndina baka jam, mi ado Allah e balɗe mooɗon haa ɗo weetata. Allah ittata, o ngittata, Yero ittata. Jamɗe ɓaleeje naatata ɓanndam." A mawɗo maɓɓe o wi, "So o jaɓi lelne fetelaaji ɗi, o waawi en. Sa yi Yero Mama ina humi en ɗo, eɗen ndeena rewɓe mum, ko mbaawka waɗi. Haadi o ɗo ari waawi en. Woto waɗ en kay en ndesaani rewɓe ɓe. Eɗen mbaawi haalanoyde Yero." Nden Hammadi yottiima, humti ndimaangu Yero Mama, o fii ɗum gaɗa diwi galle Yero Mama, o humi ɗoon ndimaangu makko. O felli jawdi Yero Mama maayi. O wuudanaama heen ñande o ñaami. O wi holto rewɓe Yero ɓe ngoni? Ɓe mbi hey, hey, koɗo. O wi si on kollaani mi rewɓe ɓe, mi taƴa leɗɗe daaɗe mooɗon. Mawɗo e bokkooni onon de on njaɓaani kaalmi ko rewɓe nani nduɗon suudu si a naati ɗon ɓe ngoni. Mate en ndesi ɓe kolle mo. Hammadi yotti naati suudu. O wi assalamu aleykum rewɓe fulɓe, gooto fof giddi dari. Ɓe cuusa worɓe ɓe ngannda gorko so wonaa Yero. Gooto heen fof gite muɗum darwi ni ɓoccooɗe gertogal danewal dikkal ni. Enɗi muɗum ni njeƴo e ɓernde muɗum heen feddande saliinde ɗaanaade dabbunde. Gooto e maɓɓe fof futtini gite. O waafti silaama ka. O wi njooɗoɗon so mi aflo debbo jeewo, mi ƴetta koyɗam ɗen fawa e lembele oya ne yeesa mi, an aɗa ɓoosa mi. So ɗum alaa mi taƴa leɗɗe daaɗe mon. Yero ko pullo, ko mi pullo. Bambaɗo mi pulal acca Buubu, ayya Buubu, Hamma yaaya Buubu, dadde Karimu yaaya to Ɓunngo, leydi Samma yaraani ko beeje. Ko mbinoɗaa neene ma, so a yii gooto maɓɓe a haajat yunkode ana woodi goonga. Rewɓe ɓe gooto fof huli jooɗi. O afli jeewo, ƴetti koyɗe makko, o fawi lembele. Maccuɓe ɓe biyeteeɗo Malal o dogi fayi lesidu balleeje. Toon Yero maama en ngoni. Maccuɗo yotti oolel buseen lolo ŋeeje koyɗe keebeeje. Koɗo ari galle men waawi min. O humti ndimaangu ma, o humi ɗoon puccu makko. O felli njawdi ma maayi, o wuudanaama heen ñande o ñaami. O mboni afli jeewo ma koyɗe makko, mo fawi lembel ma koy alaa ko min mbaawi heen. Taw won ko mbaawɗaa heen ngara. Yero Mamu ya mbiyaa mo bisimilla galle. Hammadi arti wi mi haalani Yero, wi ma bisimilla. O wi ma ta haalnani mo ko mbamme galle he. O wi mi haali kay. O yeeƴi Bambaɗo, wi Yero kay suusa kam. Bambaɗo Yero Mama o nangi Yero Mama liɓe lesdu balleeje to. O wiya mo oolel busee loloŋeeje koyɗe keebeeje silamal. Ngaari Banjay Beleeri Banjay Biiri Baara Duballeeje Baaba Dommo Bantiŋeeje Baaba Demba Wuro Dommo Saara Demba Wuro Kasunga Saara Dommo Leɗi Pure Baadi Kibbe Jenga Dare Hiire Jooɗe. Yo Allah rokku jam pullo. Ndilɓi ndilɓi no ndalɓi ndalɓi no kippo dongel boltada canco dongel koye bijaji mortongel bala benaje wonne mbalɗa e saabere. An heli tila, heli tatila, an heli jalma, an heli woyma. Jippi saare ne wiye baninkani heje jamma lumba maayo jaaliba jenga waɗa saabere. Pullo matan nanani o koɗo baɗate watta e galle he. O wi Malal. Malal wi mo na. O wi holno koɗo men wiyete? O wi o wiyete de ko Hammadi mo dikkotako, o wi ngandumi kettanɗo mo nden inde o haali goonga. Malal hooti to galle to. Wi Hammadi mi haalanimo ɗo, wi ma bisimilla galle. Hammadi wi ma to arano, yo arani kay. Hammadi Bambaɗo jalte kaɓɓe dimaɗi ɗi mi tamboto woni to haa ɗo arani mi ara. Mi doppinamo haa ɗo weetata. O ittata Allah, ittata gitto ala e macina haa ñande billahi. Ɓe njalti. Ɓe ndare damal. Yero Mama finni to leydi balleje to ko Bambaɗo mum o nangi ɗum ko. Ombo wonde ñawdagal hoore boolumba. Luuke suudu he laabi tati. Haa mooƴu yana e leydi. O naati suudu ndu. O hoynoyi rewɓe fulɓe holko ɗee ɗo baawɗe Allah ngoni. Debbo o jeewo o wi mbo sa yi aɗa lelo e koyɗe amen a annda jikku pullo o. O ɗo waawma. Waawi bamma. Waawi bandam gorko. Sa yi aɗa lelo e koyɗam a annda pullo o. Nden Hammadi waɗi silaama muɗum taƴi ɓoggol hoore boolumbal weddima hoore boolumbal de ko ñawdagal Yero wonno. Soroyi lesi ndalla gertoɗe ne pijira. Malal dogi fayi lesi duballeje. O yettoyi oolel busee loloŋeeje koyɗe keebeeje silaama. Ñawdagal ma hoore boolumbal weddima ɗum lesi ndalla. Coppi gertoɗe ne pijira. Hammadi yaɓani duballeje. O riwni mangu haw yotti. O wi assalamu aleykum. Ɓe mbi ma aleykum salam. O wi to Yero Mama woni? Ɓe mbi Yero Mama nani. O wi Yero mata nanani baɗate mbanme e galle ma. Yero wi mbo mi nani kay. Mate bisimilla am tawanima toon. O wi addani mi bismede e galle ma. Addi mi ko doppinde ma de. Yero Mama wi mo mboddi de so heñima mawnata. O wi Yero Mama, tawana wona bollel keccel ngel mawɓe cuusa jinnaɓe mum. Yero Mama hoynimo. Wi mbo abbere so heñima ko wakkere wonta dow witar ko lowanonde law. O wi mbo, wi Hammadi. O wi mo naam. O wi ngandumi kettanɗo mo inde Hammadi mo dikkotako o haali goonga. Kono min mi yiɗa haɓirede ni. Sen kaɓi joni mi warima mi yiya. Wiyete ko mi watti warde hoɓɓe aroɓe Hamdallahi, nden hankadi hay goto arata ɗo. Sen kaɓi a wari kam. Mi maayi kono indam boni. Ya koota. Altine hande, talata, alarba, alkamisi, ñande aljumana, mala ƴiƴam rimɓe. Ta machine fof nani eɗen kam. Ngara kaɓet. Sen kawri en kaɓi. A fooli kam. A dañi inde joginomi nde. So mi foolima mi yiya. Mbaɗmi koko mbaɗannomi de. Hammadi hooti jaɓi. Ɓe ngaadondiri hare ñande aljuma. Macina fof nani eɓe kaɓa ñande aljuma. Yehi haa ñande aljuma jofi. Ko neɗɗo haalata firto kono hatta ñalɗi arde. Yehi haa aljuma jofi. Yero Mama no wonde ceernaaɓe ceerno en fof no wayno ceerno Kalidou ni so ñaagani mama Allah jaɓat. Momima aayeeji ɗi. Mbo wonde Fibru Baaji en. Mo mbi jiiɗa e fof no weli condi haa nande Alassane Bileejo. O momima coneele ɗe kanko Yero Hammadi ɗaanima galle Baamu. O heɓi 330 e worɓe tato wallooɓe mbo haɓde Yero Mama. Nde yehi haa jamma jengi Hammadi ɗaani. O hoyɗiti Yero Mama no wonti 330 e barooɗe taktake ladde tati. O hawti o giddi o jooɗi. Yimɓe ngari o wi woto ngudite suudu ndu de so on njii ko njiimi ko on kaangete. Yimɓe kooti leli. O yi Yero Mama no wondi 330 e bolle tati mboddi en fof ne wiyee Yero. Andi ko neɗɗo suusi reedu fof Alhaji Si, hatta ɗum hawtaade. O giddi o jooɗi. Yimɓe ngaro woto nguddite suudu ndu de. Ceerno gooto no ɗo. Na wayno Mamma Tall to Sehil Baabi ni, waɗi Fatiha e Salatul Fatiha tuute hoore makko, wi ɗacce ma o ɗaano. Ɓe ɗacci o ɗaani. Yehi haa jamma jengi. Hammadi hejjitiina faawa. Ñawdogal Yero Mama waɗi noon. Yehi haa caanga salaatu. Wambaaɓe ɓe ngari. E cabbi taballeeji ɗi. Ɓe mbiya mo Pulal acca Buubu, ayya Buubu, Hamma Yaaya Buubu, Dadde Karima Yaaya to Bungowi. Leydi Camma yaraani ko beeje. Pullo immo juul Allah weeti ken dawooɓe de. So neɗɗo aadondire Yero Mama hare hay so ɗaanima woto wen nder Pullo immo juul Allah weeti. Ɓe ngannda Hammadi paawngal na hawi ɗum. Salaatu yoni. O ronkiti haalde. Mbuuɗu naange na tugga. Hammadi hoote joomum to nder suudu to. Cabbi taballeeji na damal suudu ɗo. Ɓe nguditaani hay gooto naataani, ɓe ngannda Hammadi ko maayɗo ndeke. Naange nge yahata ko haajum naange ñawdi. Yumiraaɗo o ari, wi mbo Hammadi Ammaan hay sinno wona hulti habde Yero Mama kay kam yaltu kaalana ɓiɓɓe baama en ɓe koota. So neɗɗo yeeyi yimɓe coodat. Nden yottima kanko yumiraaɗo o udditi suudu ɗo tawi Hammadi ne ŋati feɗeende muɗum no hoote joom yumma o luuki. Feere muɗum wayini, wayini. Jawanɗo biyeteeɗo Kalilu Birama Kalilu o wi mbo ko an wari Hammadi ma. Gila mbiɗa mbo ɗo yo yaw haajo e juuɗe Yero Mama en, so neɗɗo jibini na andi ko jibini. Sa jibini ko boni accu haaɗa e les ma woto aybin. Nden Hammadi maayi, ɓe njaltini ɗum, ɓe looti ɗum, ɓe haa laaɓi. Kalilu Birama Kalilu, miɗa haalana on jam kala nde ngubboyɗon Hammadi. So Yero Mama dawi Hamdallahi hannde addat toon ko fitina mawɗo, so ari en mbi mbo Hammadi maayi, en ngubboyi ɗum. Si en ngubbitaani Hammadi, o halka wuro ngo hannde haa laaɓa, hay gooto heddata. Ɓe looti Hammadi haa laaɓi. Ɓe muure muɗum daneeji. Ɓe njooɗi, ɓe pirli ɗum, ɓe cuuca ubbude ɗum, naange ne yaha haaju. Oolel busel loloŋeeje koyɗe keebeeje, silaama ko ero ñeño, daande pullo juuto, daande juuto saalifaaji. O dawi Hamdallahi, o fayi ɗo ɓe ngaadondirno hare. Bambaɗo yambo ñangala ñafa saayi bali kata bali tete cuuɗi jinne wattaake fijirde sukaaɓe, yo Allah rokku jam pullo, yaanoonde artiide. So Yero Mama dawe wuro no tiinde wuro, wuro ngo tiindi ngo anndata omo feeme wuro he ko kulle ladde moolo yo yimɓe. Wiya Yero Mama ari, lella dogat haa naata suudu neɗɗo dare damal. Ɓe mbi nganndumi ko Yero arata. Nde Yero Mama dawi haa yottima ɗo ɓe ngaadondirno hare ɗo. Na moomi pelɗe muɗum ɗe. Na moomi aayeeji ɗi. Felgo heen fof ngo daɗi. Ngilngu no yino en sa waɗɗima ngilngu o koyɗe ma memata leydi hakke ko mawni. Wonno ɓooyi ko daɗɗa. O ari ɗo ɓe ngaadondirno hari ɗo tawi Hammadi en ngaraani, ɓe ngoni ɗon dimaade mbeeti daraade haa silin ñawli. Hammadi araani. Ɓe mbi jooni haadi Yero Mama en ngaraani, enen ne en tampi huufde Hammadi. Mbaɗen nelaaɗo yaha. Ɓe neli neɗɗo waɗɗi ndimaangu, riiwi ndimaangu haa yotti kono Yero Mama oɗo darii ɗo. Ndimaangu joomum wiide assalamu aleykum. Ɓe ana keppuno haɓeede njiyaani mbo kaɓi. Heen gooto ina woni jaawɗo. Ñaarti bannande fawe makko fiyande fetti nelanooɗo fii ŋaayel ndimaangu hooti. Eɓe kaala toon ƴeewen goɗɗo yaha, ƴeewen goɗɗo yaha, on no wiya haadi oya leeli, onon ne on ɗaccata tan na on ne ara. Eɓe kaan haala haa ndimaangu yottino o jiƴi jam, neɗɗo araani, on wi tappimi hayti yaade ndeke. Eɓe kaan haala Yero Mama naange ñawli ɓe ngaraani. Yero Mama e Bamba ɗo nganndumi hannde ɗo Hammadi woni fof mi yiya ɗum dimaadi ndiwa payto. Ɓen no kuufi Hammadi en, Hammadi. Tan haa Dimaaɗi Yero Maama en jotti, o wi, "Assalamu aleykum." Ɓe mbi, "Ma aleykum salam." O wi, "Holto Hammadi woni?" Ɓe mbi, "Hammadi kay hoote joomum, wattu hakkille e hoore ma pullo." Ko kanko muuraaɗo daneeji Yero Maama tellina wonde paaka. O hofti paaka ka. O seeki kasanko, o tuggi ɗo ɓernde Hammadi ɗo haa yotti wuduma, mo ƴeewa so taw ɓe coornaani ɗum. O tawi ko mbaadi Hammadi woni ɗon. O ŋati feɗeendu makko ndu. Bambaɗo makko wi, "Oolel busel lolo ŋeeje koyɗe keebeeje, artir hakkille e hoore ma. Ko Allah adii ma e pullo, aɗa anndi aan e Allah pote neɗɗo, Allah warat tan, anne aɗa wara. Artir hakkille e hoore ma pullo." Ni woni Hammadi maayi. Haɓaani e Yero Maama. Alhaji, njeewteten ɗo hannde ko hakkunde ceerno mawɗo e gorko, gorko o, ndeysaan, on ne ko baasɗo, kono o miijiima fof meccal ngal o anniyi waɗde. O ronki yananeede meccal ngal o dañirta kaake. O wi ceerno mawɗo den ɗo, yo mi yaa mi naamnoyo ceerno, mi watta ñaagaade ndeen. O fini galle makko tan, o feemi galle ceerno. O yetti, o wi, "Assalamu aleykum." Ɓe mbi, "Ma aleykum assalam." O wi, "Ceernal, ceernal, waliyal, weli, aɓi tikka, Allah tikka, haɓi Allah jinga, jala jima e kayita, cetto o kuɗi ceeko kayita, ceerno o goonga e fenaande, mi ari naamnaade ma so ñaagunde no moƴƴi. Miɗo yiɗi wattude ñaagaade." Ceerno hoyni mbo, wi mbo liggaade de ɓuri. Kala ko liggiɗaa e doole ma, alanaama jaleeɗe, alanaama wajol, alaa bakkaat. Ñaagunde ina heewi gacce, sa dañi e sa dañaani fof. O jooɗi, o yante batu he ɓe ngoni ɗon, haɓe njuuli calli fana, o hooti galle makko. O yetti debbo, o wi mbo, "Holko kaalduɗaa e ceerno?" O wi, "Ceerno, mi haalani ɗum, miɗo yiɗi wattude ñaagaade, yo haalanam so ñaagunde ne moƴƴi." Ceerno wi, "Hay so ñaagunde ne moƴƴi, liggaade ɓuri." Debbo wi mbo, "A wattata liggaade nde no ceerno wi ma ni." O wi, "Ma weeta mi rutto mi naamno ceerno de, mi woppirta noon tan, ngati liggaade ina daña. Kono ñaagunde ɓuri yaawrude kaake sa heɓi." O fini subaka. O yettowi, "Assalamu aleykum, galle ceerno." Mbi, "Ma aleykum salam, bisimilla." O wi, "Ceerno, mi ari, mi arino ɗo hanki naamnaade ma so ñaagunde ne moƴƴi, mbiɗa mi liggaade ɓuri, mi arti naamnaade ma so ñaagunde ne moƴƴi." Ceerno wi mbo, "Bisimilla, liggaade de ɓuri ñaagunde. Ngati ñaagunde, sa dawi aɗa ñaagoyo ɓiɓɓe baama en ko giƴa en. Gacce njoni ɗon, sa haɗaama ɓuri bonde de, liggaade noon alaa gacce." O hooti galle makko haa timmi laabi ɗiɗi. Janngo en subaka o finowi debbo, "Miɗo yaha to ceerno. E ngol so mi naamni maama mo ñaagunde so no moƴƴi. So saliima haalande mi daña ko kaalanmoomi." O fini, o dawi galle ceerno. O yetti, wi, "Assalamu aleykum." Ɓe mbi, "Ma aleykum assalam, bisimilla." O wi, "Ceerno, mi ari ɗo hecci hanki, mi naamni maama, mi ari hanki, mi naamni maama, mi arti hannde naamnaade ma so ñaagunde ne moƴƴi, miɗo yiɗi wattude ñaagaade." Ceerno wi mbo, "Liggaade de ɓuri." O wi, "Ceerno, maate aan wona Joomiraaɗo ina mawni kono ana ñaage." Ceerno wi mbo, "Miɗa anndi Joomiraaɗo no ñaage. Kono so taw aɗa felliti liggaade ka gorko, kala ko dañɗa heen alanaama gacce." O wi, "Ceerno, maata annda ko ñaagunde ɓuri yaawrude kaake sa heɓi." Ceerno wi mbo, "Sa heɓaani noon?" O wi, "Ina leeli." Ceerno wi mbo, "Maate aan alaa meccal." O wi, "Min hooram de mi alaa meccal, mi nani noon baabam na joginoo meccal." Ceerno wi mbo, "Neɗɗo so baamum ne jogii meccal, yo abboy meccal baamum, abbaade meccal baamum bonaani. Holi meccal baamma?" O wi, "Baabam no wujjanno." Ni ceerno wi mbo, "Alaa, min koy kam yamirtaama ya wujju." O wi, "Min noon ɗum wonno meccal baabam." Ceerno o ina yehi haa nanndi e Ceerno Kaaliidu Bun Umar Li to Buutanda. Ina anndi Allah, Allah na anndi ɗum, na anndi no Allah ñaagortee, ko Allah ñaagaa fof na jogii ko moƴƴo. So ñaagiima Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, kala ko woni haajum, ko ɗum Allah hokkata ɗum. Seydi Li. Ceerno ina yehi haa tolnii ɗo Ceerno Kaaliidu ɗo. Fenataa, fentataa, haalataa ko watta, rokkataa ko nafataa, wacataa ko wajataa. O woni ɗo galle Ceerno ɗo haa yimɓe kirti. Omo anniyi wiide omo refta e meccal baa makko. Allah waɗi o adii wujjude ko faɗo Ceerno o. Ceerno noon ko Ceerno koolaaɗo leydi ndi fof ina hoolii ɗum. No Ceerno Kaaliidu hooloraa e Buutanda ni. Ndeen o wujji faɗo ngo, o yottoyi debbo o, mi wujji faɗo Ceerno. Debbo o wi mo, ko mbiiɗaa? O wi, mi wujji faɗo Ceerno. Ɗum ne ngol hannde laaɓa kam hakkunde Ceerno e Allah cona laaɓi. Ndeen o acci haa feccere jamma. Wuro ngo noon, Arabe gooto no ɗoon ina maaynoo, no acci debbo mum. Arabe o ina acci huɓeere haa heewi, woni heen tan ko kaŋŋe. Debbo o jeyi kaŋŋe o wonnoo alaa donoowo so wonaa debbo o. Gorko fof kaalɗo no yiɗi debbo o dewgal, debbo o saloo, ɗum fof ko yiɗaa hay gooto rennda kaake ɗe. Kala mbiɗo no yiɗi mbo dewgal, o wiya kanko o wumanaaka hay gooto, mbele omo fanndina kaake ɗe kanko tan. O acci haa jamma jenngi. O ƴefti faɗo Ceerno ngo wujjunoo ngo. O ari e magasin he. Yimɓe ne leli jamma. O ƴefti faɗo ngo. O huccini ɗum e kannaar he. Kannaar o ko kaŋŋe, coktirɗe debbo o ko kaŋŋe. So wonaa debbo o, alaa baawɗo soktude, alaa baawɗo sokde. O ƴefti faɗo ngo, o huccini ɗum e kannaar he. O wi Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, miin de mi yiyataa ma, kono aan aɗa yiya mi, kala ɗo innama aadee ma woni aɗa yiya ɗum. So taw tan hakkunde ma e ceerno ma o ina laaɓi, gilli njiɗɗaa ceerno ma o ɗi ko goonga. Joomiraaɗo udditanam ɗee ɗoo baafe, aan kam aɗa waawi udditde baafe ɗe. Tan baafe ceerti, gootal fof darii baŋŋe muuɗum, Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala udditani mo baafe ɗe. O dogi, o yehi galle makko. O addi toon saak. O loowi ɗum haa heewi ko waawi roondaade. O salii uddude baafe ɗe, o ƴefti faɗo ngo, ceerno ngo, o joƴƴini damal ɗo, o roondi kaŋŋe makko, o faati galle makko. O yottoyi debbo o, mi addi kono wuro en haa maayen. Ɓe ngasi les ndaɗɗudi maɓɓe, ɓe mbaɗi toon. Ɓe ngubbi, ɓe keɓi dow ndaɗɗudi, ɓe leli. Faɗo ceerno ngo nan ɗo damal magasin ɗo. Magasin uddaaki. Yehi haa canga salatu, gooto fof ina ƴetta ndiyam, no hucca e joomum, no hokka waktu Allah. Debbo o immiima, ƴetti satalla mum, no anniyi salligaade. Tan soyni baafe magasin na ndari. Hay gootal uddaaki. Debbo luuki tan feere mum boni, baafe magasin muɗum helaama. O dogani baafe ɗe, o yetti haa o dari tan, o tawi faɗo ngo ne leli. O hocci faɗo ngo, wi, "Alhamdulillahi rabbil alamina Allah." Anndi so neɗɗo wi feere muɗum boni subaka law, hoddiɓe muɗum ndoga njaawa e mum, ɗum waɗi koddigal. Nden hoddiɓe ndogi haa ɓadiima hawre mum, wi, "Alhamdulillahi rabbil alamina." Eɓe mbi mo, "An kam a naññat yimɓe. A wi feere ma boni, minen miɗen ndoga, miɗen ngara, miɗen cikka ma taw won ko hen ma, aɗa hamdino gila min ciwa yettaade." O wi, "Ko mbimi feere am boni ko, ko magasin am helaama. Kaŋŋam wujjaama. Ko mbimi alhamdulillahi rabbil alamin Allah, ko gujjunooɗo kaŋŋe o, faɗo muɗum nan ɗo, mi hocci faɗo ngo. Billahi mi woppata faɗo ngo, ma mi yiita joomum yoɓammi kaŋŋam." Faɗo noon ko faɗo ceerno. Ceerno ne ina hoola haa yettii ɗo ceerno Kaaliidu ɗo. Nden wuro fof fini. Yimɓe fof ngari. Ceerno en njehi jama. Ɓe njuuli haa ɓe cilmini kanko ceerno e yimɓe makko. Ɓe njalti jama, o wi, "Yo dañe mooɗon jaaɗo to leegal ngal. En naniino naane ina luukaali na luuka toon, ƴeewa so jam fini toon." Gooto e hoolaaɓe makko he yehi toon. Yotti tawi yimɓe ɓe fof ina ndendi ɗoon. Garɗo fof debbo wiya ɗum, "A anndanaa kam jeyɗo ngo faɗo?" Wiya, "So Allah, mi anndaa jeyɗo." Hay kettinɗo heen faɗo ngo ko faɗo ceerno. Wonno o fawi heen joom faɗo ngo no wujji kaŋŋam. O wiya, joomum wiya anndaa jeyɗo. Gooto yimɓe ceerno yotti, o wiya, "Salaamu aleykum." Ɓe mbi, "Ma aleykum salam." Debbo wi, "Goonga. Onon de wonno koye goonga, wonɗon ndewɗon koye joom goonga. So neɗɗo anndaa huunde, naamnii ma on, so ɗon nganndi ma on kaaliran ɗum sibi Allah. Anna anndanaa kam mbo jeyi ngoo ɗo faɗo, joom ngoo ɗo faɗo no wujji kaŋŋam haa laaɓi, mi ronki anndude jeyɗo faɗo ngo. On hettinii ko faɗo ceerno. Kono wonno o fawi heen no wujji kaŋŋam. Ronki haalde, ronki wiide mo ko faɗo ceerno de, wi mbo, "Ii, jogo tan, ma taw ma yiiti joomum." Hersi ruttaade to ceerno. Wonno wiyaama kadi faɗo ko nguyka. O jooɗi ga o yante ɓe ga. Ceerno yimɓe mo ɓe njehi haa njottoyi, nelaaɗo o leeli araani. Ceerno neli goɗɗo. Yaa humpitano en kaari, enen gila nelɗen o hannde araani. On ne feemi to.